aduna muusi metti ko ɗum tan woni e mum. Jaɓi wurnude honnude kono jaɓani sasnude, sabu ko golle tan woni e mum. Sabu mbo gollaki hande mum mi sikkan so mayi ma way saka golle moƴƴitima te inde mum. Mbo wiyani waɗaki haalete e mum ceekol, saka noon ittiɗo wonde e mum. Aduna ko muñal tan woni e mum. An gurɗo felliti wiyede e ñiŋede, hasidagal kam ko addi ɗum, gañam tumago ko inni ɗum. Ngoro ko aduna muusi metti ko ɗum tan woni e mum. Aduna kono mi felliti wonde jaadiɗo kuɗol e ɗerewol haɗo haaƴi gurdam, ngawindande leñol, sabu noon ko ɗum wattinto e gurdam. Sahaaji miijoji keewa ha gonɗi jana e comcol, sabu miijade pulaar leñol. Ɓamtare soynama gargol, beele mami tawi o ñalawma gargol. Aduna weeɓani cifagol, tinna bandam liggono leñol, sabu ko ɗum wonantuma dartol. Tinna e dargol, hewɓe ƴeewirtuma ko guite paɗema ko pergitol. Tinni e yiɓɓe ma miijoji keewa mi horo hayɗanugol. Ko miijimi fof mi yawat e bindol, jam leñol wattama ndungu sahara. Aduna honde fenande filtare e cewko foole, wonde gonga tamate gawol mum e jungo fenande sole. Aduna caɗele goƴaji gasata, cellal wattama tindol, gandal e nunɗal wattama jingol. Jawkal koye miijo heddi, yoora bange musibbaji bange. Mbimi holko heddi, gena noddama jabaki. Ɓi adama ko an waɗiri jungo ma, gena hay goto yejjitta. Aduna wona guiɗo yo wurpulaar leñol. Alassane Diallo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi, jeenayi lewru mars. En beltinama sanne yo wurpulaar leñol.